Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare en garti yewde ñalawma alarba 10 lewru septembre hitandu ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habruji moɗon ndemgal Pulaar titruji men ɓuuri moɗon ko toon to États-Unis guidoɗen réaction ngaji walla ko fati e hono débat hakkude makko kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris holno yaari henke kadi holko woni ko ala hen hande habruji men international man jason to Ukraine e Sénégal e Mauritanie ɗum won titre uji men ɓuuri mawnude oɗo journal man garti jesuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiramon mbinɗen e gardini men ni guiɗa ɗum habruji men koto États-Unis ɗum noon ko toon to New Orleans ha Louisiana en wayno ko ƴiwonde nana toon jogi hiiɗa hande kadi koko jogori continude ne ɓeydo wonde ha yettoyo catégorie 4 ɗo jaara joni catégorie 2 ɗum noon en hiise ko famɗi fof hakke 250 galle angala courant oɗo saha joni hendu ndu ne heewi hendu ndu ma won hakke 60 km/h tungnade habruji gumiɗo toon donc guila hanki no wayno ko kanko gouverneur mo Louisiana walla o e nder téléji radio yo haalnino yimɓe surtout takkiɓe sara maayo yo goɗɗirto nokkuji ɗi kadi hendu ne ara hen hendu ndu ko hendu dol oɗo saha joni wani toɓo ngoni heewi kadi ne arde hendu e ɗum noon kadi hendu ndu kadi yante ndiyam ɗam ɗon kadi yante kadi e gueeji ɗum ɗo fof ma addu wameji ha ngabba ha naate wuuro he oɗo saha joni wayno ko ƴiwonde yarata ko catégorie 2 e ɗum tugnade kadi no mbirni ƴiwonde wiyete francine ɗum noon ko kañum woni ko telli toon hawnaki kadi mande yaaje e diwanuji goɗɗi ko surtout ko wayno Texas en ha yetti banggueji goɗɗi habruji men États-Unis en wayno ko caggal hanki débat mabɓe kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ko ɗum woni ko ɓuuri ko haalate oɗo saha joni kanko Donald Trump e nder tugnade kadi ko haalde e médiaji goɗɗi surtout ko wayno Fox News o wi wonde ko kamɓe journaliste uji ɗiɗi e kanko Kamala Harris kamɓe fof koɓe démocrate en e kamɓe fof ɓe garno ko jinggudemo donc ene wayno ko kanko hawi débat o e ɗum noon kadi caggal nde yimɓe namdimo surtout journaliste uji sok namdimo est ce que mo arta waddude Kamala Harris débat goɗɗo o yalla hankkadi wadda Kamala Harris débat goɗɗo ko way wonde fof caggal nde débat o gasi ɗon ɗon campagne Kamala Harris en kañum koye men waɗino ɗaɓɓande mbi wonde ko kañum en paari pour débat goɗɗo ko way wonde fof en wayno oɗo saha joni kanko Donald Trump o wi wona intéressé kanko jiiɗa ɗum ɗon e ko ɓuuri hewde han e américain ɗum noon kene wiye 63% e amérique naaɓe fof yeɓde oɗo débat ɗum noon ko démocrate e républicain indépendant bawɗo wonde fof wani ko kanko Kamala Harris dokki wonde victoire 63% ene kono noon ene wani ko kanko Donald Trump mon continue wiye ko kanko gagné débat o ko jiiɗa e ɗum noon ko haalno hanki surtout yande ko ñalli kadi fijirede wonande yimɓe surtout wonɓe médias sociaux ji comédien ji en ha e yimɓe politicien ji goɗɗi ko kanko Donald Trump hucciddemo kadi e yimɓe journaliste uji o wiide wonde ko toon to wuuro wiyeten go en Springfield ɗum noon ko Ohio wonde immigré ji wonɓe toon ɓe ene mbara dawaɗi ene mbara ulluɗi taw ko ulluɗi e dawaɗi ne haaɗi ene mbara ɗum ne ñaama ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ene kamɓe journaliste uji ABC hanki waddannoɓe dirjinoɓe oɗon débat ɓe mbino Donald Trump ɗum ɗon ko hunde ɓe ƴeewi wiyama ɗum ɗon wodani kanko Donald Trump ene wayno ko wi wonde ko yi ɗum koye télévision ɗum ɗo fof firti wonde ko kanko Donald Trump jogui ha hande haaluji bonɗi wonande immigré ji par ce que nden kadi o haali no wi immigré ji ummotoɓe Afrique ko yimɓe ɓe ganduɗa en ummoto koye nokkuji bonɗi o refti hen ƴettoje e joni kadi ene wayno so tawi o wi kadi immigré ji surtout yen ummiɓe toon to Hayti ene gara kadi ene mbara jawdi ene mbara kadi ullude e dawaɗi yimɓe woɗɓe ɗon e ngol wuuro Springfield hayso wona gonga ɗum no fof firti tan ko hande ko jikkuji ɗi o joginoɗi ko jiiɗa ɗum républicain ji surtout yen yimɓe ɓe ganduɗa en ɓurɓe taradema ko en Lindsey Graham en ko wayno kamɓe Mercredi en ko ɓuuri hewde républicain ji kamɓe fof ene wayno ɓe nandiri oɗo saha joni hono kanko Donald Trump ko jaɓani fewnitade kadi o fewnitaki pour yaade nde o yahata débat nde kanko hoore makko wattude haqqille makko e kala ɗi ganduɗa probléme uji ɗi o wawno haalde hawa débat o ɗiɗon probléme uji ne jeeyano hen immigration ne jeeyano hen ko fati e ngaalu ne jeeyano hen caɗele goɗɗe surtout hen no frontiére hakkude États-Unis e leyɗele takkiɗe ɗum habriji men États-Unis cakkitoɗen ko kanko Taylor Swift ɗum
non ko caggal nde débat gasi hanga kanko hoore makko postine Instagram photo makko mo jogui ullundu ɗum no wi wonde ko haaluji kewɗi o wi wonde ko ene woni ko oɗo sadio no wandorsi ko Kamala Harris o haali hen nan o wi wonde ko inde photo makko hutornoma taw ko kuturi ɗum ko mbiyata intelligence artificielle mbi wonde ko kanko hoore makko ko sponsori ko Donald Trump kono ene wayno ko joni felliti andorsude neɗɗo e ɗum noon e wiide makko ko Kamala Harris ko haɓante ko ɗum haɓante ɗum noon e wayno caggal nde o haali ɗum nde hono kanko Taylor Swift kene wiye 350 ujunere neɗɗo visiti ɗum ko link makko hanki tan jamma woni hen lien e photo makko ɗo pour ko fate yimɓe yimɓe taw ko fanuji makko pour wiyaɓe ne jiiɗi ko waɗi ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa hawnaki ɗo e balɗe garoje ma ande so tawi ɗum ɗon wawi ɓeydande kanko Kamala Harris e campagne makko ko fate toɓɓe sibabun Taylor Swift habruji men international giɗoɗen ko toon to Mauritanie e tumnadi kadi e ko goto policier ji Mauritanie police judiciaire uji Mauritanie ko haali kanko biyeteɗo Mohamed Ould Amar ɗum noon koye police Mauritanie o jeeya o wi wonde ko ene wayno ko sibabunde dumno ɓen ɗo ko nangueten toon to Nouakchott surtout jarameje kaɗaɗe ɗum noon ko wiyete alcool ne kewi no fewi e surtout en ko sakkiti ko en kene wiyete ujunnaji 6,690 ko wiyete kannet holko haɗata ɓeɗo hol walloɓe ɓe kamɓe yeeyoɓe oɗo sangara toon to Mauritanie donc ko waddi ɗum kanko e ɗum ɗo makko on sin makko en ligne be koye sin ɗum ɗo kadi en wayno ko kanko Mahamadou Lammar o haaldi ɗum koye galle Diayni en koye biyeteɗo Al Akbar ɗum noon ko toon to Mauritanie siftinde on tan ko dumunaji ɓennuɗe ɗi toon to Nouakchott surtout diwan Ross e Nouadhibou en wayno ko jarameje walla ko jawinte ko heewi ne nangue toon surtout ko wayno drogue aji ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko oɗo policier judiciaire o wi ɗum ɗo foof wawata wonde tan heɓɓinde ɗum Mauritanie ha kadi nangue joni firti wonde ko won walloɓe ɓeɗo addude oɗo walloɓe ɓeɗo en addude ɗeɗo jarameji to nde Mauritanie taw nanga ɗum noon wallude rende ɗumen pour beele mbasa nanguede toon habruji men international hande toon to Sénégal ko janggoɗo Amina à partir de janggo hono kanko Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal ko à partir de janggo jogui droit kanko hoore makko so welama samminde assemblée maɓɓe national gonɗo toon ɗum noon ko ɗum noon sibabunde wonde ko lebbi jeegom joni koɓe laami ko en wayno ko lebbi joyi joni koɓe laami ko en wayno ko kanko gouvernement makko dañani wawde jogade dole wadde kala projet mo yiɗi e ɗum tumnade ɓe kaaliri en wayno ko sakkiti ko henno ko won peeje ɗiɗi ɗe wonno samminde won pelle ɗiɗi gonno toon to pelle laamu e ɗum noon ne wayno nde o addi ɗum to assemblée général nden assemblée maɓɓe national to majorité yimɓe ganduɗa jeenaɓe parti ji lundu ɗum noon surtout yen majorité mon coalition kanko koye inde makko kanko Macky Sall wonno ɓe ne wayno ko ɓen gooti cali ɗeɗon ɗaɓɓaɗe ɗum noon ene wayno sibabude ɗum ɗon ne wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye o wawino segde ɓeɗon yimɓe ardunoɓe ɗiɗon organisation ngaji ɗiɗi kono ene wayno ko ɗamina ko à partir de janggo lawol rokkimo so welama samminde assemblée nationale mo sammine ɗum noon firti ko so tawi assemblée nationale samminama firtimoɓe mbatta kadi élection ngaji keesi pour ƴewde kadi suɓade holo wonoɓe député ji mabɓe toon to Sénégal hande habruji men internet e tunnade kadi ko radio France international habri hono toon to Russie ɓe mbawi hebde ñande 4 lewru septembre ken won temedde ɗiɗi missile mbiyata missile aji balistique ɗum noon ko missile aji bawɗe yaade ha kene jetto toon to Ukraine ɗum noon e tunnade habruji kollaɗe hono kamɓe Ukraine kamɓe Russie-naɓe e kamɓe Iran-naɓe ɗiɗo duuɓi fof ɓe goni koye haaldude surtout wonde wallude kamɓe Russie-naɓe ko fate ɗiɗo missile aji beele ne walla ɓe kadi e haare mabɓe nde ɓe goni toon to Ukraine ɗum ko jiita e ɗum noon kadi hono kamɓe Ukraine naɓe aussi ɓe mbawi fewnude joni hono missile kesso mo no drone aji keesi drone aji ɗi taw ko bawɗe diwde ha toon to Russie ɗum noon e drone aji ɗi tunnade noɓe kaaliri kadi ɓe mbiyata ɗum ko drone aji ɓe mbiyata ɗum ko Paliantia
ɗum noon ko durnaji kadi bawɗi weyde taw ko less kadi ene mbawi kañum koye men yettade toon to ko jiidaɗi ɗum hono kanko ministre des affaires étrangères mo États-Unis e mo Angleterre hono kanko Blinken e kanko kadi ministre British to politique fati étrangére ene wayno ɓe potti toon to Kiev ɓe potti toon e hono kanko Zelensky ɗum ɗo fof ko ɗaɓɓande Zelensky oɗo sahaa joni hono kamɓe leyɗele occidentaux ji beele ɓe jamira ɗum surtout États-Unis beele ɓe jamira wonde kamɓe Ukraine naɓe ɓe kutoro ɗeɗo kaɓirɗe bawɗe walludeɓe kamɓe koye mabɓe ɓe kabtoyo toon to nder Russie tawde Russie ne continue hande ne bombarde leydi mabɓe ɗum noon ko ɗum woni ko haalata e ɗum noon ene wayni ko tugnade kadi ko ɗiɗo ministre uji ɗiɗi affaires étrangére mo États-Unis e mo Angleterre ko kaali mbi sibabude e oɗo sahaa joni Ukraine sibabude kamɓe Russie naɓe kadi hebde ɓe missilaji ɗiɗo gumi toon to ɗum ɗo fof ko hunde firti wonde ko Russie woni koye yañude hare nde ko wawi wonde fof ene wayno ko toon ɓe ñalli hanki e kadi ɓe gummima toon donc kanko Anthony Blinken mo États-Unis e kanko kadi biyeteɗo David Lammy mo Angleterre siftindon tan hono kanko Anthony Blinken o widino d' abord ko toon to Londres siftindon tan ko Londres oɗo sahaa kamɓe Angleterre en wayno koɓe mbi wonde ko kala armement ji ɓe neldan noon to Israël ene wayno koɓe dartini ɗum ɗum noon États-Unis wawa forsude Londres walla wawa forsude ga Angleterre pour ko fati ɗiɗo armement ji kono ene wayno kam ko wawi won fof eɓe dakkodiri kamɓe koye mabɓe continue jokkodiral mabɓe surtout wallude Ukraine ko ɗum waɗi nayɓe toon to ɗum waɗi ɓe ñalli toon hande hanki toon to Kiev ɓe ñalde kanko président Zelensky bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio sar ɗi habaruji min jogonon hannde oɗo ñalawma alarba 10 lewru septembre hitamɓe 2024 en mbaali jaam on jarama.